weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewayi wargo mayela gambi ba fata dinguiray fallem ko on waktu yoni ha to ñoro masina kame jombuko ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal perfede dakar haaɗi ngo seppo yinnogo latinede seppo jamyamo hande o 15 heures haferma 18 heures rompoye liberté 6 holliti ɗum ko ɓittinde ɓen yahoɓe yangara kamino ɓe gullitino ko caɗele ngalɗo henna kuulal amadou bamo pastefa ɗiɗi lewru fandu toon to so saɗeji ndu leydi sénégal to leydi mauritanie jagoɗo gueɗe nder leydi jaccirgol laamu holliti ɓeydi ndenka kisal e jeereji noksoɗa ha tente guure mawɗe ɗe gam haɓade wuyɓe sornoɓe juuɗe ɗon ɗo julde nde ɓattine heewi kay ɓen yahoɓe ɗaɓɓoyoɓe kañumene posuji janani to leydi mali etienne fakaba sisoko caggal hitande taƴana e kaso yalti ɗum ko caggal konnguɗi ɗi wino woñigui mawɗo leydi kame gouvernement o kala hanki o yii bo walla ɗum ko caggal hitande nde wanno e nder kaso to guine konakiri fitinaji e wargoji e viyola ko wanno hitande ujunere jeenayyi e laamu moussa dadis camara laamu leydi guine gonɗini maroku damordi ɓen jeeyaɓe hemɓe koliti weltare men mawde no fewi joolam jaɓeri birmani sina ha fayma thaïland heeɓi yerɓande leydi mawde no fewi ma en garto e nder kumpital men ɗemgal pulara musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen amadou mbaye makam mbaye couture ene wiya moon juule mo wuuri hitande jaam e ɓurale kisal yo allah jaɓan men korkaji meɗen ko rewa hen allah kala amadou mbaye makam couture mbaye ko ñootowo gana keptinaɗo e nder windere nde kala jooɗiɗo to noksod laamogo leydi mauritanie to marché 5e saari ha ɗon ma yiɗon ko ene funa guite maɗa kala amadou mbaye makam couture mbaye keptinaɗo gandaɗo to banggue ñootol so ñooti ali guedane a yooɗat o saaha noon o dartini kala ko fate commande kono kadi eɓen jogui stockage kala sifa modèle mo jiɗɗa omo jogui ɗum wutteji mawɗi dabɓi jasiniére uji mbasiŋeji super 100 e gueɗe goɗɗe kala sa jokkodire makam couture mbaye ma welto amadou mbaye makam couture mbaye ko keptinaɗo e nder windere nde kala sa jokkodire makko so tawi ko comci koyɗi banggue nguleki omo jogui ñootaɗi kala sifattayi ene ɗon ene jooɗi an tan fadi so mbase so jasiniére so super 100 so dabɓi so mawɗi kala hen sa jokkodire amadou mbaye alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde amadou mbaye makam mbaye couture keptinaɗo e nder windere nde kala mbatta ko 00 222 46 85 23 44 musidɓe tedduɓe amadou mbaye makam couture mbaye ne fadi moon mande massa keyta gorko pullo hen banggue mali ganke hen banggue joom gandal kawnigal no fewi an jiilotoɗo ngaloji cuuɗotoɗi e nder leyɗele ko wayno kanŋe jama boxit ha ñaaƴe goɗɗe kala jokkodire mande massa keyta o ñalawma hande ko nangue makko mande massa keyta ene wiya dendagal bandiraɓe julɓe kala ramadan moubarak o saaha hande allah nerokimo gandal kawnigal andude yogay ngaloji cuuɗiɗi e nder leyɗele an jilotoɗo kanŋe jama boxid ha ñaaƴe goɗɗe kala sa jokkodire makko so on kaldi on pamodiri wañi tan ko jamfa ma yiito ha kebbina mande massa keyta jilliɗo yogay nokkuji ko wayno côte d'ivoire afrique du sud mozambique tanzanie rdc congo ha fayenma yogay nokkuji goɗɗi kala ɗo kanŋe yilete ala kala ɗo heddani hena
mande Massa Keita jodi koto leydi Mali to Sego sayidi jokkondirde gorko pullo Mali genke hande o jem gandal kawningal no feewi mbatta ko tongode leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeɗɗe jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayi e joyi capanɗe jeenayi e jeenayi musidɓe tedduɓe mande Massa Keita ene wiya moon Ramadan Mubarak an jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitima hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi nooro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon ko ɓesdowade e rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawno ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓurodirta ɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuuro jinneji ene yawno ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuuro jinneji ene yawno ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa no foti no furo ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo woni ni wiiɗo sanne sanne
gorko mo melga wuro jinneji ina andina dendagal kilineɓe makko sabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne e oɗo saaha joni mo tawe to noccot lamorgo leydi Mauritanie to legal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to legal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo miñi ko ne wiye Ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye Ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu kommalaɗo woni mbadden dando faade makko ƴettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogase jeetati mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal Weltare TV ko Saydou Abouba man kettoyo nder kabruji mon ko fate actualité diine taw ko asakala muddo hoore ɗum noon koye sawtola musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane woyi waɗande men kala kikiɗe e nder lewru korka e jayde mon Weltare TV Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko hooreji leydi Sénégal hanki o holliri haalde téléphone hooreji leydi Rwanda woni Paul Kagame ɓe kaldi noon ɓeydude cehilagal e golle hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kono kadi ɓe kaldi ko fate jaam duumiɗo e Afrique de l'Est ko fati o saaha fitinaji teskaji toon to Congo hakkunde rebel M23 kame laamu ngo Kinshasa oɗo saaha noon ɓoyata maaro ma uste e nder leydi ndi Sénégal jogori laatade ko ñande tati ndu lewru fandu ndu woni avril e wiide jaagoɗo jeygu leydi ndi wonande noon maaro ko wona parfumé ko kon tigi jogori ustede ɓe kay jomen galleji hewɓe sodoɓe maaro e kala saha ene mbiya sak yawi gasde kolliti moosu men seeɗa hay so tawi ko usta ko ene ɗeɓi tigi famdude seeɗa ma dañ kam ko wawi wonde no fotiri kala on kilo gonnoɗo buuɗi capanɗe jeetati ma wontoy hedde capanɗe jeeɗiɗi so tawi kadi ko sak muɗuma ene gasa taw ujunere ma waw teɓɓitade hen ma wonan fartange gartama wonande kay ɓen sodoɓe maaro e kala saaha perfe de Dakar haaɗi ngo seppo kay ngo joƴƴinno ngol ɗerwol ɗaɓɓude beele waɗa seppo jamiyamo hande o ɗum noon fuɗɗotono ko toon to rond-point Liberté 6 wonanno ko sanga 15 heures ɗum noon koye Francfort ngam wullitade wonande kay ngal ɗo henna kuulal ngal Amadou Ba Pastef yiɗi kay ɓen sarɗiyankoɓe kewendi lawɗino ɗum e mbaadi dottandi toon so sarɗiji leydi Sénégal ñande ɗiɗi lewru fandudu ɗum yonnani ɗum hay seeɗa wonande kay ɓeɗon yinnoɓe seppude ko wona ɗum ko noon préfet o wi ko loppet ala hen ne gasama ɓittina ɓen waɗoɓe ya ngara taw koye dow oɗon a sifa on loi amnesty keddotoɗen ha hande gadduɗo haala kewka noon e nder leydi ndi Sénégal e kala ñalawma ɓen jeeyaɓe e waranaɓe e ɗin fitinaji bannoɗe dumbaɓe kala hewɓe hen hanki mbaɗi haalande men e yeeso jayɗeli ɓe kolliti kamɓene de fandare mabɓe ko ngal kuulal nde firtete waɗɓe ɗin dégaji mbawa rewnede lawol ko ɗum tan wawata weltinde pittali mabɓe wona haydara goɗɗum hanki noon arte oɗon Amnesty International
ɗe pelle darniɗe hagge innama ade fedde nde hassede hasa e gartogol Amsata Sow Sidibé ɓe kolliti wala nde kene tolno 60 neɗɗo mbasi pittali mena hakkunde 2021 e 2024 taw ko yiɗi fitnaji bannoɗi e nder leydi ndi Sénégal ken tolno ujunnaji ɗiɗi neɗɗo nangama hena waɗi kadi hewɓe barminaɓe ɗiɗo sifaji kala ɓe kolliti ɗeɗo gueɗe kala poti kay ko hewnede lawol ƴewnite beele kadi ɗe gueɗe kala ndewa lawol woni hen kolliti ɗum ɗo henna kay ko conseil woni kadi ɗum ɗo henna ɗum ɗo henna foti tan ko nawede toon to cour conseil constitutionnel wawa tigui yurnitade ɗeɗo henna gueɗe beele ɗe gueɗe mbasa latade so tawi latima ene gasa ma dañ caɗele ɗe rokki no fewi taw koye nder leydi ndi Sénégal keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal garten koye batu mo yinno yuɓɓinde ɗum taw kadi ko on horejo jagoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko hakkude makko e Air Sénégal SA tambiɓe toon ngam yurnitade fabade Blaise Diagne caɗele gonɗe hen nde fonno latade ko nogas jeetati hande kono ɗum dirtinama yogay yonta ɗamininoɓe ko adi hitande yogay mabɓe kay ma mbaw dañde golle e ngoɗo henno laamu ko Bassirou Diomaye Faye holliti ɗum noon wonande wuuri Faye mo duuɓi nogas e jeenayyi master 2 o holliti ene gasa taw mo jeyani e yimɓe adiɓe wodde ñande wonande woote ndawi ngam lamminde oɗo hen biteɗo Bassirou Diomaye Faye holliti omo ɗaminno kayne wonno lebbi tati ni ha nayyi taw woodi ko jibininimo kono holliti hande o 50 kala Sénégal ɓe limɗa ko société o ko duuɓi 35 fayi dow ni less mbiyeten kono hewɓe hen ko jooɗiɓe ngala golle oɗo sa ala ko ɗaminino so wona so waɗi waylo ene gasa ma yiito hen koye mumen no yarata ni kala coftal ɓalle leydi Sénégal jagorɗo ngal coftal Khady Dieng Gueye yaltini eɓɓoje ɗiɗi ngam fabade ɗi fitinaji e kala saha baɗoji so tawi nawe tan ko fate ngel coftel ari o holliti ko heddi hen ko kala kayde kippodiri leydi Sénégal taw ko kippodiroji baɗoji e nder leydi ɗi ko mbiyata nawe tan koye ndungu tan so silti wonta wat nde tawno ngam rentade fitinaji ko waɗa ɗum ko kadi ɓen arteɓe ɗen gueɗe nde kollirta neɗɗagal e nunɗal e wonde yimɓe hellifaɓe ɗowa ɗum e sifa mbadi so tawi ɗum nandirama ene gasa maɗen gueɗe kala mbaw ɓamtude e nder gueni ndi leydi Sénégal jeheten ko toon to Thiès brigade de la gendarmerie mo Thiès fawi juuɗe muɗum totono ko bireɗo mbalin ene tawi nder localité mo Thiès ken tolno e 100 kilo taw ko huuɗo bonko ko ɗiɗo noon mbiyama tep mbaɗama garde à vue o saaha loskoji ne jokke on sifa beele kadi ande tigui ɗum ɗo faano ha jomumen mbawa rewnede lawol taw koye dow on sifa remoɓe pomme de terre toon to zone Niayes Kayar ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi ɗum ko hankkadi ɓe koccodiri e presse 100 tonnes pomme de terre ɓe jogui kono sa ko caɗele haysoɓe mbamni ɗum eɗi jeereji yawata marsude jeeyi sababu ko ɓen addoɓe koɓe mbiyata agro milk service taw kadi ɓe ganduɗa ene mbawno dartinde golle men guila 15 ndu lewru dartinani ɓe kolliti hen noon o saaha golle mabɓe kala koko boni oɗon sifa to fattika o gorko mawɗo mo duuɓi 78 ko kañum yani e cukalel ngel ganduɗa ko duuɓi 13 ngel noon watti ndi ko wonde hen reetu ko caggal lebbi 5 nde ɗen gueɗe peeñi kanko noon woddogi inde makko ko Ibabou ɗum noon waɗi ko toon to Fatiga wonno koye 11 novembre 2024 ko nden noon guilne woddogi joom suude makko Asi on woni mamum cukalel dewelguel wonɗo yano ko nden o profite funtinguel ha way kay wadde ko waɗi ko caggal noon guel jibini ha hunde ɓenni on mamiraɗo jinnoɗo sudde hunde beele wasa yaltude ngam gacce haade hakkude mabɓe ɓayde ko joom galle makko kono ala reeɓi ha yettoyi noppi kay ɓen enquêteɓe ne gaari tawi on gorko mawɗo dogui wattidi noon ko artude nduɗo hen no lewru ñande nogas lewru mars ko nden tigui wawi jagguede o saaha waɗama garde à vue to Tambacounda ɓattugol julde korka caɗele guertoɗe ɗi machine-ŋaji toccinoji ɓoccoɗe o saaha ko caɗele makkugol no fewi kono kadi raafi e ceergol guura hakkude guertogal ngal wonande 700 ha 780 mbuuɗu kono kadi yiide ɗum nde wona hunde newide no fewi
ɗum koye nder diwan mo Tamba kunda beddodiral konngudi Mansour Faye gonnoɗo jaagoɗo laamu Macky Sall holliti Ousmane Sonko ala kibe capacité wawde gérde poste mo géri o ngam faiblesse muɗum ala kala ko heddene to banggue to banggue wonande kay sifa ñiŋoje tigui rigui Waly Diouf Bodian eɗen gandi kam woni directeur port autonome de Dakar jabtima holliti Mansour Faye ala ko foti haalde ɗon kay ɗo joguino feere dogde faade toon to Guinée Bissau ngam yaltu leydi ndi hawre yitama jeheten ko ton to Madina Gounass wuro teddungo taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Sambalo ñalawma hande o ɗo woni cakkitto aljuma lewru korka ndu teddundu maw artan men ko fate délégation taw ko juurade ceerno Amadou Sambalo min calminima assalamu aleykum wa rahmatullah haton to wuro teddungo Madina Gounass. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sir Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sir Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuro teddungo Madina Gounass kala aljuma cekkito lewru korka en heewi waɗede dendagal rewɓe wuuro ngo eɓe kewi yaade wadde ceerno ziyara juurade ceerno e sammide ɗum e juurade ɗum e ñagga ɗum duwaw kam e yafoy kala Sir Abdoulaye Sarr ko ɗum saabi gonde reftu wonno heccanki ɓen almuɓe yaltunoɓe ene gardi banggue jangguin e kono kadi jangguin labɗo celluɗo suɓaɓeɓe kamɓe kala ɓe mbawi addede kadi ɗon e yeeso ceerno e o aljuma mo ganduɗa ko cakkede lewru korko mbawi kadi reftade tugol timmugol deftugol bangol fayida sanne Sir Abdoulaye Sarr teskama hikka o wonande jofnuɓe alwal karim wonande rewɓe tan kalten haala mum e kalan worɓe ko temedere sappo e ɗiɗo jofni hikka o wonande ɓen renɓe alwal karim wonande rewɓe koɓe jeeɗiɗo toragal machallah kamɓe fof soɓe ndendi renɓeɓe e jofnuɓe fof wona temedere sappo e jeenayi Sir Abdoulaye Sarr kamɓe kala noon ɓe keeɓi jeenaji timmude jeenaji baɗɗe fayida kono kadi bandiraɓe fof beltima e oɗo ñalawma aljuma cekkide lewru korka dendagal rewɓe wuuro ngo kala enen denta e nokku goto ɓe mbawa e sammide ceerno juura ɗum e on saaha noon wawi waɗede on profite o Sir Abdoulaye Sarr kamɓe jofnuɓe mbawi reftade e yeeso ceerno kono kadi o Sir Abdoulaye Sarr e on ñalawma kadi woodi toɓɓanaɓe ba kañumen kadi naati jangde e on ñalawma wonande rewɓe Sir Abdoulaye Sarr kono kadi en gandi seeren ɓe ɗo Madina Gounass Sir Abdoulaye Sarr ɓe jejjitani pular o ɓe mbaɗani pular o caggal ko ɗum saabi ɓe jokkodiri Amadou Tidiane Kassé gaddide goomu jangde Madina Gounass kañumne kadi yo adde fodde sukaɓe hayso ko ɗiɗo taw ko reftoro e pular alhamdulillah bilahi ɓen kadi mbawi addede hen goto reftoro ko andu dinama e damal laaɓal he reftoro goɗɗo o addata ko tarih ceerno mo Seydou on ko ɗum addara Sir Abdoulaye Sarr bandiraɓe kala en beltima kono kadi beltima refto ngo rewi lawol banda ko tawtorama hunde kadi yuɓɓi sanne sanne rewɓe wuuro ngo tawtorama e yamirode ceerno e gardugol ceerno Ibou Oumar ceerno Sir Abdoulaye Sarr hikka noon waɗa ko leegal sharab ɗon ɗo juma ɗo ko ɗon refto ngo waɗa julɓe kala beltima ha no hannirta ko musidɓe Amadou Sambolo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinema Sir Abdoulaye Sarr. Amadou Sambalo to Madina Gounass golle ma jooɗi peewi ko nduwiɗa ko en mbi allahumma amina ya rabbi ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulare nder gendi leydi Sénégal paaɗen ko leydi Mauritanie jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali kame délégation mum timmuɗo Abdoulaye Maïga mbawi yettade hanki o toon to Nouakchott laamogo leydi Mauritanie ɓe dañi joɗorade hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani wo yettini ɓattake on ɓattaki noon iwi koye hoorejo leydi Mali woni général Assimi Goïta ko fate ɓeydude cehilagal e golle hakkunde leyɗele ɗiɗe kono kadi oɗo saaha e kaldigal caɗele ko fate ɓesguji malinaɓe e kala saaha nangueteɓe nder leydi Mauritanie mbawa kadi taccine ɗum ko caggal nde Moussa Agada Hera wawi kay yaltinde konngudi holliti yon nani hay seeɗa ko fate banggue wonande ɓiɓɓe Mauritanie ɓiɓɓe malinaɓe no ndiwira e nder leydi Mauritanie woni hen kadi no ndiwira ni ene kollira hen taw koye force no feewi e wonay nangle kam e cogdi e ɗiɗon sifaji kala o saaha teskama Mauritanie ɓeydi doole ngam o saaha ɓen addoyoɓe marchandise uji to banggue leydi Chine holli ɗum noon ko président de l'union nationale de patronat employé ɓen holliti wonande teskede oɗo saaha Mauritanie hewɓe kay e ɓen addoyoɓe marchandise uji pour aɗede ko Chine jeeyi sababu noon ko teskede yangala o to banggue privé ustugol to banggue fere e oɗon fannu no feewi
daral ngal Nouakchott hewɓe kolliti jawdi ndi memota kono seeri no feewi ɗon ɗoɓati julde korka nde hewɓe yahoɓe toon so jeytima tan kewi ko membitade seeɗa o saaha kay moma tan bahe seeɗa ɓenna jaaha ngam teskede o saaha piriji ɗi ne ceeri no feewi ko wona ɗum ko kadi wona nde haalis o yiide ɗum ne satti no feewi kono ɓen joguiɓe daral jawɗele ɓe kolliti kalɗo posma tolni so tawi a yawani kam ma dañ damde hayso tawi woni ko laññoyel tokosel hayso tawi tan woni tan ko keñel goto woni e gama ɗo posma tolni kala ma waw ko dañƴa hen kala no fotiri kala jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingo laamu leydi Mauritanie holliti yaltini sembe nden kay kisal ngam ɓeydude yogay jeereji leydi ndi ha tenti noon wuuro maggo ngo Nouakchott ngam teskede so tawi julde ari walla so tawi julde ɓattima hewɓe kay ene jaahay jeere ala ko nawata ɗumen tan so wona biftade wujjude e awde kañumenne ko dañi e posuji janani e ɗin fannuji kala jogoto ko nden kay kisal yogay jeereji beele police o tigui wawa aynude ɓen aroɓe ne gaddi jawɗele menam ngam sodde yoga e gueɗe accident ɓen liggotoɓe terre kañum waɗi ɗum noon ko otoji ɗiɗi natodiri waɗi yimɓe ɗiɗi wasɓe hen pittali men to nokku weɗe ɗo koro ene tawe e nokku mbiyata a wajjala ko wona ɗum ko noon yimɓe tato gañime hena ɓe ɓendinama ɓe nawama toon to Nouakchott jeheten ko ha toon to Tidji Kadia debbo bannoɗo vidéo ɓurɗo yillade to banggue réseau sociaux omo ero hen hooreji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani nde faaboto ɓi ko debbo biyeteɗo Nina Mittus Aslama mo ganduɗa ko fetel banum gorko tigui jeeyi sababu ha bonni yeeso muɗum to ko bonande musde no fewi ganduɗa wawata no weede hay ambulance faade toon to Nouakchott alay saago wonay oxygéne kadi wawa dillude no fewi jeeyi sababu noon woɗ ɗaɓɓiri wonande hooreji ndi neldata ɓi ko avion privé wawa tigui nawede toon to Nouakchott beele wawa safroyade ñalawma hannde o noon hooreji ndi neeli toon avion militaire ko on tigui taw ko privé médical on wawi ƴettude guel toon nawi guel toon to Nouakchott beele o wawa heɓoyde a safara makko no feewi jeheten ka toon to Sehili Babi yuɓɓini nde fedde darinde taw kadi ko demal hôpital ɗo kumtari ngam wallidde ɓen tawiteɓe toon ma en ketten musidɗo men Zakaria Samba Dia min calminima. jamal ñalle mon bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayo weltare TV Sar Abdoulaye Sarr golle maɗen jooɗi peewi meftande computal men ɗo e nder diwan men guiɗimaga tengti e wuuro lamorgo ngo hono selibaɓe nde fedde wiyetede AGSS taw kadi ko fedde sukaɓe daraninde ko fate e banggue ɓamtare e wallidde yoga e dofolɓe tawatede ɗo e nder wuuro lamorgo diwan guiɗimaka hono selibaɓe nde ɗo fedde de e kala hitande eɓe keewi yuɓɓinde ko fate e banggue wallidde yoga e yimɓe dofalɓe nonne kadi ha e wadde kumtaji tina ɗum tigui rigui wonande ɓen ɓe gandanɗa hoore makko hato jinɓe e wallede e kumtaji guila e wonɓe e cuuɗi cafruɗe ha heeɓi nokkuji goɗɗi oɗo ñalawma alhamis nogas e jeeɗiɗi lewru meɗen mars hitande ujunaji ɗe node mawde no fewi fodde nogas joyyi tawtorama ndiɗo kumtari ndi ɓe mbaɗi to damal galle hôpital régional mbo diwan guiɗimaka hono maire mbo wuuro meɗen Seli Baby Oumar Hamadi Ba wawi tawtorede kumtari ndi ɓe mbaɗi gam tigui wawde arde darade mabɓe sembindeɓe nonne kadi e hollidde e golle mabɓe ɗe ene mbaɗi fayida tigui rigui ma en ketto ko Ngudi Oumar Hamadi Ba ɓurɗo lollirdama meɗen Seli Baby holliti weltare makko timmude faade e ɓeɗo sukaɓe nde ɗo fedde witende AGSS wonande nde golle baɗɗe fayide ɗeɓe mbaɗata ko fate e banggue rendugo to tawi ko rendinde doole muɗumen wawde tigui warridde yoga e dofalɓe nonne kadi e wadde kumtaji ha yettina ɗumen e yoga e yimɓe ɓe gandanɗa hoore makko wonɓe e cuuɗi cafruɗe o yettiɓe o jaariɓe nonne kadi o duwanimama o holliti ɗum ɗo ko hunde mawde no fewi fodde ñembede e kala saaha o ñaganimamaɓe kadi ko fayi arde nde ɓe ɓurata tigui rigui yarude yeeso ko fate e banggue ɗeɗo golle pattam lamiji hikka waɗi ngol ɗo waɗi lawol sappo ɓiwol ma mbiyen hikka waɗi duuɓi sappo ko ndeɗo fedde ene golla golle baɗe hono ndani Zakaria Samba Dia pekera gam aya o weltare TV fedde AGSS waɗata damal hôpital ɗo kala kikiɗe korka taƴgol ko ɗon ɓe mbaɗata
Zakaria Samadia golle ma jodi pewi atonto beker ne tawi ndera diwan mo gidimaka may ngarta yodo en kabaru ha ɓura wawde yuɓɓude keddoɗen koye leydi Mauritanie jeeyeten ko atonto lugsayba gorgola taw yintona musidɗo men Ibrahima Saydou Kane no woyi wadde e kala kikiɗe arande men e actualité ji gueɗe diine hande noon o suuɓi ko arande men e zakatul fidri woni askala muddu hoore no yaltinirte ceerno Ibrahima Saydou Kane. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ceerno Abdoulaye Sarr e calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. En garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe. Ceerno Abdoulaye Sarr hande jiɗɗen nayirade koko wiyete asakal muddu hoore ko saaha mum woni koye hedde. Saha mum woni koye hedde wiyete ko zakatul fidri. Asakal muddu hoore ko sunna kadi baɗɗiɗo. Sunna kadi ko sunna kadi tengtuɗo kadi sunna tengtuɗo. Sabu jiyaɗo Allah goto ne wiye Ibnu Umar yo welede Allah wone makko. O wi farli nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asakal muddu hoore e lewru korka ko muudo wonande nguuraka e wuro ngo gonɗa ngo ko ɓuri wawde ñamede ɗon ko ɗum yaltinte muddu nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. O wi noon asakal muddu hoore hol nafoore muɗum. Nafoore asakal muddu hoore ko laɓɓinde fittandu kornoɗo o e sahande o hoorata nde won geɗe o fergito won konguɗe o haalata won golle o gollata taw golle ɗe bonnata korka ka kono noon golle ɗe ene wawi waɗa bakkar. ɗum noon asakal muddu hoore ko ɗum ɗon laɓɓinta ha laaɓa. Won konngol kadi wi ala asakal muddu hoore so waɗama so tawi neɗɗo hoori ha korka mum gasi won konngol wi korka ka ene jogui to yowoto dow ɗo wasa yettoyade to foti yettoyade to. So tawi a yaltini asakal muddu hoore nde korka fuɗɗo yettoyade to yettoyto to. Won riwaya kadi wi ni kono kam ko ɓuri hen laabde kam tan hadis tan laabɗo mo nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haali wonde ko korka laɓɓinta ko fittandu wonande on korannoɗo o e geɗe ɗe ganduɗa ɗe waɗanno e nder korka te taw ɗen ɗon geɗe ene waɗa bakkat bonnata korka kono ene waɗa bakkat. O wi kadi geɗal ɗimmal kadi e yaltinde asakal muddu hoore ko ene yona miskineɓe ɓe wasde ñaagoyade ñande julde nde. So tawi a yaltini asakal muddu hoore mbiɗa ko ya hokku faqir walla miskin kato jinɗo. So tawi a itti asakal muddu hoore a hokki on ɗon miskin ñande julde nde wasa yaade omo yeloyo walla omo ñaagoyo. Ɗum ko nafoore asakal muddu hoore. So en tumnima e konngol nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o wi farada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fidri ko ɗuhuratun lissa'imi min al-laghwi war-rafasi wa du'matun lil masakin. Habri hadis o ko Abu Dawud e Ibnu Majah te ko hadis kadi ko cellu sellinimo kadi hakim. O wi nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam o farli asakal muddu hoore ko wonande ha laɓɓina wonande kornoɗo o ko wiyete belaɗe walla bakkat konguɗi ɗi pewani ɗi o haalanno e lewru korka ndu kadi ko ɗu'uma tan lil masakini ko ñamde julde wonande e ɓen miskineɓe ɓe. Sen gadi kadi hadis goɗɗo nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi aghnuhum ani su'ali fi hadha al yawmi. Habri hadis o ko Bayhaqiyu e won konngol wi noon ko sanadu da'if kono ko Bayhaqiyu habri hadis o. O wi aghnuhum jondinuɗe ga wasɓe ɓe ani su'ali ga ñagade fi hadha al yawmi e ñande oɗo ñalawma julde o. Ɗum noon deke so tawi en gandi tan asakal muddu hoore ene soomi ko heewi ma laɓɓine e bakkatuji ma yondino kadi miskineɓe ɓe kadi mbasa ñagoyade ñande julde de. O ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi gila tan go korka ha yettiɗo hen nogas e jeetati kala kekiɗe
ada dusondiray ɓen hettiyankoɓe ma taw kane ndewindi actualité gueɗe diine e nder kumpital mona ɗem ngala pulara to leydi Mali sembeji leydi ndi état major général armée leydi ndi holliti ɓe mbaɗi intervention goto ɓe mbaɗi ciblé ɗum woni nogase nayi nduɗo hen lewru taw kadi ganda koye nokku mo mbiyata nokku ɗo ɓe mbiyata beere ken tolno 50 kilométre hakkude mumen nokku mbiyata mandi kayo to noon ɓe kollitin tawa nder région mo Tombouctou otoji ɗiɗi pick-up jonnuɗi yimɓe jogitiɓe ɓe tuumi kay ko ɓen jogitiɓe armée ji ne mbaɗa jangoji koye ɓen tigui ɓe bombi diwala Gourma ɓe mbawi tigui teɓɓide noon pittali kewɗi no fewi Etienne Fakaba Sissoko nangganoɗo guila tan 2024 Dumba waɗi hitande nder kaso aɗa saha noon dañi yaltude ɗum ko hanki o binal kane yoɓa ken tolno milioŋaji tati ñawanoɗo yalti hanki o kaso kanko noon wo nanguirano wonande kay ko fati banggue wonande kanko on gorko faggundi yanke nanguirano ko konguɗi ganduɗa ñiŋoje ɗi gonɗani faade autorité ji leydi leydi ndi faade autorité ji leydi ndi ɓoyata taw kadi ko entreprise Russie pewnowo ko fate pat ɗin fannuji kala ma yi nangue ɗum noon wonata koto Bamako e namdade on entreprise yo gay leyɗele takkiɗe leydi Mali ko wayno Guinée Conakry fayenma Burkina Niger e Mali kala ma mbatto ƴogde hen taw kadi ko gollorgal ngal leydi Russie ha wona ɓamtare to banggue pat e nder diwan o kala ko fati e mayde Bobo Cissé ɗen gandi ka wonno gardiɗo daral jawdi ngal ñamana kanko on baranoɗo sara galle muɗum ɗen gandi konguɗi keeɗi jaltino hen jofede peɗeli e tumede hen Cheikhou Boli on noon e nder jayde wotere leydi Mali ko hen wo sakti o holliti ko tuma ko kala wodani saabu holliti Bobo Cissé o jogui ko golle mum kanko jogui ko golle mo goɗɗe ala kala ko findiri gueɗe mabɓe saka ɗen gueɗe mbawa filfiltudede a wawa tumede hen o laɓɓitini noon hoore makko e sifa yoga e konguɗi ɗi o arti hen e yaññade gurdam leydi Mali ha tenti noon caɗele guurade ɗe wate laɓɓitinde hen gueɗe keeɗe holliti kankam ala kala ko jiiɗe makko modde oɗon sifa haydara sen giwi to leydi Mali paɗen ko to leydi Guinée Conakry Mori Sanda Kouyaté ko jagorɗo gueɗe hakkude walla mbiyen ko jagorɗo gueɗe caggal leydi Guinée wawi yewtidde ambassadeur mo leydi Mauritanie tawiteto Dakar kaldi téléphone ko juuti no fewi ko fate gurdam Guinée naɓe loriɓe taw kadi ko toon to leydi Mauritanie woni hen nanga ndumba woni kadi oɗo saaha goni koye caɗele mawɗe no fewi gam yitude hen peeje beele ɓen ɓiɓɓe Guinée naɓe wurɓe toon to leydi Mauritanie nda mordi ɓen fitina wala ɓe fitinaji guetto viol wargoji lepte goɗɗum kala nogasi 7 septembre 2009 wonno koye laamu Moussa Dadis Camara ɗum wonno ko nogasi 28 septembre 2009 laamu Moussa Dadis Camara fitinaji bannoɗe on stade ha ganduɗa waɗi hewɓe maayi hen nde ñawore yande ɓen ñawanoɓe nan leydi to kaso kono kadi laamu leydi ndi holliti e télévision leydi ndi RTZ maɓe jaltin ngaluji kewɗi no fewi gam rokkude ndamordi taw kadi ko ɓen jayyaɓe e nder ɗiɗon sifaji kala to Niger Abdourahmane Sahani toɗɗaɗo heccanki woni hoorejo leydi ndi duuɓi 5 transition woni kaya ko joɗorde gendi ko joɗino e lewru yawtundu o firti parti politique leydi ndi kala hande o hay parti politique goto ala e nder leydi ndi kala kono kadi e kaldigal jonde gendi hollirino alay sago o accita ɓen dumbaɓe o saaha ko kanko goto tan woni gardiɗo leydi ndi ala kala dawriyanke hande o teskaɗo e nder leydi ndi kala to Nigéria ko jango wonande islamisme ko jango islamiste waɗi e nder état de Borno gon jango noon waɗi koye sara ka militaire jeeyi sababu ken tonno e 19 koninke mbasi pittali men e nder guuɗo hen jango ɗum ko caggal balɗe seeɗa tan jango wannongo
to ko ɓireɗo fotokolo ganduɗa ken tolno e sappo e go koñingue mo leydi Cameroun wasi en pittali mumen to leydi Cameroun duwagne fawi jungo muɗum e sappo piccal jeeɗiɗi tonnes produit chimique pewno bomboje taw koye bomboje pewnoɗe bomboje taw koye fabrication mo ganduɗa artisanal taw ko ɗen pettoje mawno capanɗe jeeɗiɗi sak cuuɗaɗo e nder yoga sakuji guura goɗɗi ɗum noon fano koto région anglophone ɓe mbawi fawde hen juuɗe mabɓe to sud soudan oɗo saaha teska toon ko dillere mawde ɗum ko gila jagga vice président woni marshal woni on mo mbiyata Rika Marshal mo ganduɗa kam wonno cukko hoorejo Salva Kiir luural ɗo ari on nannanga waɗa surveillant e galle muɗum pelle kewɗon kolliti on so accitagane gasa waɗa caɗele lundiɓe heewi noon kolliti haalande jaam wonnode kay e yaade leydi he kamɓene ɓe ɗurnima nden haalande siftinde moon sud soudan ko leydi tokosiri hewde caɗele no feewi taw koye guerre civil guila tan fin 2018 ha ganduɗa ken tolno e ujunnaje yimɓe mbasi toon pittali mumen séisme bonɗo kam waɗi jamma beɗɗo woni ni ñalawma hannde o juulal aljuma to Birmanie nden fiyande yettoyi ha toon to Sina ha toon to Thaïlande ene setti ɗum wonande Mamadou Diop guurɗo toon to Thaïlande caggal nde ɓe juuli juma kañum woni to dari ɗo filmi yaltini hen petti kewɗi kay ɗin petti ganduɗa ko yerɓande leydi ha ganduɗa ken tolno capanɗe tati étage taw ko pawdirɗo e immeuble goto woni ko derguiti gonnoɗo e mahede hewɓe gollotonoɓe ene juuki less muɗum jeeɗiɗi piccal jeeɗiɗi walande séisme ko dillini to Birmanie laamu militaire erima ballal keñorangal ko faade leydi mum to Chine ha yettinima toon kala Ukraine hakkude Russie o saaha ko luural manggal woni ɗon ɗo Russie jokki frappe faade nder leydi Ukraine holliti e nder diwan somi tetti yogay gure Zelensky noon holliti Putin yiɗa jaam ngal kaldigal gonnogal ngal ala hande kay kene sellina wonde jeygue dartima hakkude ɗeɗo leyɗele ɗiɗi kala Turki Recep Tayyip Erdogan hakkude muɗum wonande Hassan Sheikh Mohammed hoorejo leydi Somali baɗɗo jillu muɗum ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi to banggue jaame kisal nden ko sirtimon Somali ene woni kaya mbiya fedde Al-Shabaab waɗaɓe janguji men e kala saaha toon to Mogadiscio ha e nder leydi ndi kala hoorejo leydi Liban woni Joseph Aoun waɗi jilmum to Paris laamugo leydi France hakkude e Emmanuel Macron ngam ɓeydude jonde e kaldigal ko ɗon o eri Israel nde dartinta ɗe bomboje kala saaha ɗe tolnita e nder leydi muɗum gonnoɗo hoorejo leydi France woni oɗo hen biyeɗo Nicolas Sarkozy to banggue finance Liby Mohamed Khadafi ñawore makko jogori latade ko duuɓi jeeɗiɗi kaso so tawi kay woni ɗum on sariya liɓama musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen to karallagal ko Saydou Aboubar